mo hawri o jantuno do gure don dum non lamba na alina lamba mala ko eto wadi cerno lamin wala mutuba non non tan cerno cerno mutuba jalo tawi ada baydi mi rokati mo kongol bismillah mawdo min abdullah giru dum non na patira be seza be musiki to jube herenda be kurdam kete na no be dengal min diri wala ti be futel ko baro nyalto be mutay alder jangol jabal itu na awal kami sebagai tidak tiba ke cebura tenggondon yang gunirun kita juga terima untuk kumpul kapan ada bukan diksi harapkan malu dari lumbingo dan master lo saya tiba ini mama dan gaya ilmu genar dari gelore untuk perbaiki bos saya untuk abdul abdul hari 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 tu hari satu hari kiri kiri hormati kiri kiri hormati kalau saya lihat ni kalau ada buat saya lihat ni min anak di Irlanda diri Irlanda lagi ketika itu buat sedikit kita ada di tempat orang tuai dengan orang itu jenar orang tuai jadi dia telah nikah di tempat orang tuai atau tan malau sampai lawan di mere lawan di cendeki kiri cendek min dari halai deh lambi jigo deh halai bembon min ada susu kehilan berdiri lagi lagi lapan al misteri yang hendak labu berani kono kau minat di nanti taro independen tawan desa guru pun satu ini dalam sabu Allah telah ingin responde nuku telah selesai kok drama di era ini drama alwali jenis mantap fojo jadi amat tu alwali telo tak ada mati mat soalan dia tak tulis kemat jadi hari hari cuba kam diri saya sedih nak berfikiran nadi on the cermin awak on jurama on the cermo on the mama kat sini ada teman ada itu kokeriko yang internasional tapi jadi jodoh etna jadi ya saya om kanda waktu mana mungkin saya dikoyak nanti kau tak saya dibirdam walaupun ini nak rumah jum dan demi masa natoro bukan macam ada cara orang meminta buat tak kerap kau saya cuma dilihat lagi yang pada kali boleh jadi arah kau jadi pergi jadi dalam golam pergi di sini pada dia beri kau mungkin tak mungkin dan ada yang kena jadi yang korupsi dan yang lawas kau tak perlu kau dijauh cuma tu kau dengar jual pasal itu mungkin kau rokat di sini kan lu kabar kau kumpul kumpul apa nampu balik ni tapi juga seribu dari muda dan nak cerna kan cerna apalagi jero tunggu nanti nunggu cerita dia awan jam nyari kalah tunggu nanti cerita apalagi jero cerita ini ada yang ingin aja kepada kecil mana kecil mana ada pikiran dari dinjai kalau jarang jarang ke di tapiu ni ayu ni kejadian ni kalau pulau alat ini di cuma dah nak harum sabu nuku jadi kaldari so tay wono yiwani macci ene way taw tan ko ngel yi wala ndiati go wala kadi won ko wona do don kala bi on ni ko e windere ma taw e yudi ko do en sa tin ko futa hala ma tan na ko hala futa woni futa toro futa woni futa jalon futa woni futa maji mo futa woni futa e kindi ha futo jiro kindi ko wona dum ko hande yewtere men dagal cerminati bandirabe no be tiguri wotfo inde muna yettore mun wotfo kadi e salminama kadi e dum e pulago inde pulago e wonde ni di tidugal cerminama kadi e cerminati dum yum cerminati dum ko do men di wonde ni di tidugal fende mafi sabdum ko bandirabe men ko fadirabe men ko dalda e banda e posso male che ho netto andato in doccato ma di mattina ko wana dum ko jitten hande yewtude ko en jigi no fulbe mirata kuccu golle so tay woni ya kuccu golle non dum ko bangi chama djima djayen yari kon bangi so tay woni en jigi ha renda go fama jigi ko wajade neddo holno neddo wajo to neddo holno neddo kuccu wajirade neddo bandu ada wajo dum wala da wajo dum won ko wati wala won ko jeli e mudum wala won ko woni e mudum a jidi wattu dum e lawol mudum ko holno fota abde neddo o ko holno fota haaje mum bele ko neddo o gonta e fuccude da watta e lawol wala ko golal makko ngal o golli ngal golla fota fuccude wala da fuccude sa da wati holno ko diwade wala holno jiguri wayudi e adno tolno fota arde makko so tawi woni ko newaali walla tawi woni a kidi potoma tan dokken jiru
alamin won ko nanya gulda wadi yakunu mai gari wala won ko ni aratan ni biya lamin wana ni neto wakta simbo wana gole neto simbo wana gole gole jimu ko mbata ko wala ba parti kundo ko lamin matang jimu kuchutu wana gole langal jimu kuchutu mbele sayo ni ardi non e neto o mami hep ko jimu mako wala ko jimu wadi jimu wadde mako hao fama hao dumina ene wayne ni sey woni en serba be jingi en ci wono wene be to do woni wotta den ko e dembe e dewru kooka to bu waaji hanka din e dawri fofu sen dukki jiru en di haytu on don bangi to bangi waajat netto ko bangi islam bi di netto sey woni ari wi allah ko allah tak ma ne tak ne ma ya rewmu danya wilmi makko danya dukki makko jango dukki mudi wala biyani do sa rewi Allah sa arani Allah jango namne te janno sa wofi mo lawo kooto akatu di mun awa ay hep yepp dum e aduna dum non jangima ko janno dum non tara ay ngel ta ndele ko net net ko ni foti wajurade net wala ko haala di burde mo fa nakande do ken yiru sere gaddin to dum ni gimi tan yewtere men ko daari wala jindi wala manaaji ko jiru seen meedi no wadde saha ko mbati jina kaba haa mbati jina juuti anka din tigi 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 rawandu ari e te ko nayeji rawandu yitu ko nayejo an haa bay e dido mbati le raare juuti de jina subaka yidi kam e te haa mbati juuti ko nayeji raare ci ko mi ko bonti kam e haa mbati sori yeen kaba dum ha bor raano mi jaccel raano ko ki pin barle ko ci ha juuti raandu ari e jawti basundu e jawti basundu ana alta e dido mbati dum mbati jarle juuti de gila suba ko dido mbati jena kaba tan dum bi ni dum tan min gedo ron dum gisa ron kam yo di dum deej tay do di batul ngol haajo me dum do are mbati yuri minu ni mbati mbati do kabi yo yo kaba ma e dum wonta do rawani tata rawandu ti ni haajo ti do fokki di ngi to puuch ni puuch an di do ti de di arle juuji de wota kanda e tay woni ci wonno waati fon ci lay ci ni wonno fon ci lay yo fichu o kat bin wol min ko mi puuch ni di jooti ni nana haren mbati ci bon ci di ci naaw noral rawdi bagala rawda ci ci dal mo ran ci mbay ni tammi gari de de bari ni gari ando ci de non ka ba ndir dal ci do yar ndey ci wa sa ka la hay yar mbati ni ni non ko woni non ko ci tammi yar mbati ni ko ni gari ram ni ciotan ko mbali ni mo bi ya latte ni dum non mbati ci zara ka ko wuro dum wala ala jani ndari wota do rawi so ko fi ci lay fi kadra o yo fi ci rawi ba ci rawi ba ci mbati ni ngori non ene kaba na tan la ci gene dum ni tapu dir la ci mbati ni ngabi e do ci ba jeni e do dal no wonno akunde ci wut su e akunde su du debnay pet de pitch debnay de bi ci na de pitch jenge hubbi nder suudu yara yimbe tine tawa hakadi ni jenge du hubbi ati ante bodo sanki jonnon tokunaaji mayi joni holno burde numerede yebe suka sagata bawdo bodu ya wulu yo burde ni kari way to jiya jiya o kapuji kono jom to suuri mo burde te fo wulu ni wede mo mo tonno o ta ta ki wat chalal mo ko
ina wayno so jumre wonno ɗon